Voilà, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Mi hirike on fof moɗon, on salminama nokku kala ko wontirɗon, no andirɗon noon ko Wulanji TV, mi wayri wadde vidéo ji. Haray buy ari ka privé an landi lan ko honno waɗi korjan, si miɗo selli walla si ko problème de téléphone mi jogiti, e yimɓe bus woni ko ari landi lan. Haray miɗo e jam, alhamdulillahi. Haray miɗo weltani on onon wawɓe landade ɓe fof. Miɗo tori kadi Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓurten kadi wallitade, okkora en ko falɗen ko, yo Allah lammina en président Cellou Dalein Diallo. Malgré hiɗen andi hande ko fewndi ko piiji bus no fewndi, e hiɓe rewde courta courte fu pour empêchegol président Cellou Dalein. Ɗum ɗon noon laatotako inchallah, par ce que Allah ko moƴƴuɗo, ko Allah wata en wallitade. Haray koyen wallito kadi wakkiloɗe wonen ini, wonen hunde wotere defanden e président Cellou Dalein, par ce que ko ɗum ɗon wata en wallitade, musidɓe julɓe. Haray miɗo e jam, andingol on fof moɗon miɗo e jam, miɗo e voyage depuis le 15 juillet, miɗo e voyage. Donc, ko ɗum ɗo woni haɗinmi e kontingol programme on, haray na problème hay fus ko miɗo e voyage, ko ɗum waɗi mi wawani kontinde programme ji ɗin. Haray si Allahu lamɗo neni jaɓi, haray hay fus wata en kalde sala jaɓi. Si tawi tun woni programme an on, mi hewti ko mon yaade toon, inchallah en continue kadi programme mo jokkuɗen on. Par ce que ka meɗen lagine ko fokke dartoɗen, combatten ha hetten ko duwaɗen hettude kon ka leydi. Par ce que leydi ndin ko hawtandi, tooñe fuɗi e leydi ndin, tooñe wowama e leydi ndin. Dictature e ngeenaari ko ɗum woni ko jokka depuis hettuɗen indépendant, ko ɗum noon woni ko jokka ka leydi. Ko ɓeeɗa yo laamu, ɓe senda ko 10 senda ko million ji yimɓe hawti, ɓe wawa ñamude ɗum ɗon, ɓe holla doole, ɓe holla dictature yagal, ɗum ɗon noon wawata marsude, wawata marsude. Ɓe sikki CNRD hande e yimɓe fuyanteɓe busu wonɓe ka leydi Lagine, sikki CNRD ɓe fooli, kono en andi combat ji ɗin fof ko ka sikkata ɗon ko ɗon, ko e ka aray ha ko tawata en sikkata ɗon, ko ɗon tawata Allah okka en kutu musidɓe. Haray goto wata taƴo, eɗen andi président Cellou Dalein nokku kala ka ɓe wontir ni, ɓe taƴaki, hiɓe andi kadi combat on ɓe gagnoto. Anduɓe ɓe fof no andi combat on en gagnoto, par ce que, tooñe luttata musidɓe. Tooñe ɗen luttata, fenande nden nde luttata. Fenande nden kala ko rewra, fenande nde luttata musidɓe. Gonga kan sakkitoto. Alpha Condé en combati enen e makko 11 ans. Kono ɓayde wonno ko fenande o jokki, en hii ko no immorino musidɓe. Awa CNRD, CNRD ka kaɓe sikkata ɗon ko ɗon ɓe immorta musidɓe. Hande ɗen renti piiji bosi ɓe empêche ude président Cellou Dalein, e recensement on ɓe empêche président Cellou, congrès on, ɗum ɗo fop on hii kadi congrès on pusama kadi yeeso. Yimɓe bus no sikkude ko kulol, wona kulol, o andi ko fewndi kon en hiyay ko woni arde ɗo, kon tan ji woni ɓe arde ɗo ɗum. Président Cellou Dalein, ko ɓe won ɗaɓɓirde président Cellou Dalein. Ɓe ɗaɓɓirde président Cellou Dalein, prévu ji fii no ɓe éliminira parti on walla no ɓe ittira Cellou Dalein, ko ɓe anda on no ɓuri ɓe hoore, on no ɓuri ɓe expérience e gandal e hakkil e faamu, ko ɗum woni fii bani adama ko aduna ɗo musidɓe. Kala ɓurɗo ma hakkil, kala ɓurɗo ma faamu, kala ɓurɗo ma expérience, hara yo ɓurima piiji ɗin fof. Ɓen ko hakkil woni gollirde musidɓe. Kamɓe noon ɓay ɓe hoolori pinka e doole, ɓe yaa e ha kadi ɓe acca Cellou Dalein carrière mum on ɗo, Cellou Dalein ara wawa ardade leydi Lagine musidɓe julɓe. Haray on fof moɗo eɗo salmina, eɗo weltana, eɗo jarna e programme ji ɗi haray wakkile combat on, en gagnoto combat on inchallah. Haray kono mi yewtiri on ɗo ni, haray hay problème hay fof jokka, miɗo andi bus no aani, haray miɗo weltani on noon kadi, yimɓe wonɓe arde ka privé an ɗo ɓen, haray mi weltanike o moƴƴa, wallahi, mi weltanike o moƴƴa, mi sikkano ɓeɗo fof aray, mi andi jakko wonno mi wadde ko, jakka no woodi yimɓe bus wonɓe weltorɓe ɗum ɗo, haray miɗo jarni on fof, weltani on, haray koye goto e programme ji ɗi. Yimɓe bus woni ko addani miɗo message, wano mi andita e ɗo taw, frère, Mamadou Hadi wontirɓe États-Unis, ɓen ɗon ari noddi lan ka privé am, ɓe landi siko problème de téléphone, mi haalan ɓe, ɓe ɗaɓɓanay lan téléphone, e koto Alassane ɓe wontirɓe ɗo kadi, Sine ɓeɗo kadi noddi lan, landike lan corrigent siko téléphone ɓeɗo fof, wallahi miɗo weltani o moƴƴa, miɗo jarni on kadi moƴƴa, hari mi anda onon ɗo fof hiɗo welti golle ɗe moni wadde ɗen, haray mi torki kadi Allah subhanahu wa taala no hiɗiran ɗon lan ni moƴƴere, yo Allah onon kadi hiɗiran on ni moƴƴere musidɓe. Hara miɗo weltani on boy, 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 e himɓe bosɓe mi kontanno inde mum, kala mo mi noddanno inde mum, o hara yon andu ko tan on tun woni ko raɓɓini, no mi inniri on ɗo ni miɗo e voyage. Haray ko ɗum ɗo waɗi, ɗum ɗo woni ko empêche men musidɓe julɓe. Haray koyen goto, en torki Allah yo Allah lamminan président Cellou Dalein mo kala ko wontiri yo duwano Alaji Cellou Dalein Diallo, yo Allahu jonnuɓe laamu mum, par ce que hiɓe mérite hande laamagol leydi Lagine ndin. Tofol tafal, manipulation fenande wonde nden ka leydi, ko kamɓe hande tanƴin e wawa ittude ɗum ɗon, ɓe fonna Guinéen ɓe fof ka ɓe wontiri. Haray miɗo tori on fof moɗon mo kala ko wontiri, wakkilagol, ɓeyda courage moƴƴa. On jaaraama on fof moɗon musidɓe julɓe, Allah faw en jam.